السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بندرابي سهيلابي jangiyankoɓe ko salminde on e juurade on e yafnade goto kala e mon e wiide alhamdulillahi rabbil alamin. ene wayno kadi eɗen garta e jangde meɗen. jangde nde noon no mbinomi on ko adi hande ha hande ko noon tan wayi. en garani janginde ɗemgal pular, enen garɗen ko hollirde no mbatta ha mbawa windude ko jiɗɗa haalde ko kalata ko holno mbatta ha mbawa ɗum windude, ko jiyata ko holno mbatta ha mbawa ɗum windude, ko nanata ko holno mbatta ha mbawa ɗum windude. ɗum noon wonata koye haqqille he. haqqille mo jogiɗa o kanko teskortoɗa ko jangata ko. ay janginowo mo kanko ko hakkille o jogi, an jangowo one ko hakkille jogiɗa. so faye jangindema noon hakkille ma o waasa woɗɗudemo ɓadomo, haqqille ma o ɓadinta ko jangata ko. so faye holludema ko jangata ko ay omo holluma wadde ndar ko hollanma ko. so fayi holludema ko jangata ko yo gita ma pawa hen, teskuye ma yaada hen, teskuye ma wona hen, aɗa ndaara teskuye ma wona hen. kala ko jangumi hen ɗum so ɗiggi mi serti hen. so mi jangi a mi wawi a hankadi mi serti ko wiyete kala a. alkulel kala ngal janginami mbawmi ngal hankadi ngal ɗon yalti e majjaram min. heddo mi wonay windude tawde kanko janginowo o wonno ko e windude, min yomi ar mi ekkito bindol no waɗannoni mi ñemtina ko waɗanno ko. jungam ngo mbeɗa waɗa mbeɗa watta mbeɗa waɗa mbeɗa watta, kono noon so mbeɗa waɗa noon mi wadda hen konngol. so mi windi a winda wiya a, winda a wiya a, winda a wiya a, ha ɗon ɗigga rego kadi mi wiya ba mi winda ba, mi wiya ba mi winda ba, mi wiya ba mi winda ba. noon jarata ha timmina. hankadi wona a wawi jangude, wona a wawi windude. sa wawi jangde tan a wawa windude ha joni majjere ma suwatawa yaade. nde majjere nde iwata e ma ko yaatow kala ko winda jiiɗa kaala, kala ko jiɗɗa haalde taw aɗa winda ɗum, kala ko nanneɗa taw aɗa wawi ɗum windude. sabu sa dañi ñamale nanƴaɗe ko kaari wiyame aɗa rewa kam ɗo rewi, mbeɗe rewma ko ɗo rewi, mbeɗe rewma ñamande. wadde a nani a wawi haalde binda. saɗa winda noon ndaara bindol ngol bindata ngol. bindol ngol kala ko windi toon gasi. wadde an kaalowo eto andude ko bindata hadema windude. hadema windude teskuyema yo won ko bindata. wadde koye ɗemgal ma kaalawal ngal ko hen bindi ɗi poti fawade. sa wi joni mi soodi mi a dartima, wadde ko rewata hen ko dirto seeɗa. mi
soodi ay soodi o a dartima goɗɗo garowo abbo yeeso mi soodi leeso a yahaali mi mbaɗum bange soodi bange leeso bange ɗum woni soɗa winda a tampata tawanan bindan mi soodi leeso ala mi dirta soodi dirta leeso dirta heso dirta wadde mi soodi leeso heso toɓɓel daro ha kadi noon ɗum woni ko jawata famde bindol ma kadi ganda alkulal mangal ɗo wonata tokosal ɗo wonata laaɓɗe ɗe jangirtaɗe masɗe ɗe mbiyete laaɓɗe masgal ngal teskoɗangal so tawi ko kalɗa ko fooɗani mbasa fodde so tawi ko kalɗa ko fooɗi pooɗa so sidda ari cidda ɗum woni jangde ma ɗo telni ɗo woni ɗum ɗo ko alkule ɗum ɗo ko masɗe ɗum ɗo ko siddaji ɗum ɗo tan gandata hankadi jangde ma kala ko jiɗɗa windire binda sidde woni ɗiɗi nanduɗe ko wayno mbiɗa addu addu ay awi ad awi du awi neɗɗo awi neɗ e ɗo ay neɗɗo a siddi jaggu jag e gu'o ndenni wiya sidda ɗum ɗo kadi ma haqqille ma tesko ɗum no moƴƴi mbasa heñade mbasa heppude jaara jam jam jangde ko teskuya janga ɗigga ka anda ko namdoɗa gando sara ma andin ma ganda jangde ala tappalagal ala fañayagal ko a jangat tan mbawa a jangat tan mbawa a jangat tan mbawa sa meeɗa yiide a mbiya aɗa winda a hoɗo ndewata ha binda a kala ko janguɗa taw ka kalanaɗo ɗum wasata gonɗo yeeso ma ena haalan ma ɗum ha mbawa jangde kala jiiɗa mi jangi woodi janginɗoma kala no mbiɗa mi jangi woodi janginɗoma heddi ko cuuɗa janginɗomo o walla peññinamo kono kala ka anda baɗɗo feere ha ganduɗa ka anda o wonti ceerno ma kala ka anda baɗɗo feere ha ganduɗa ka anda ko o wonti ceerno ma kala ko hunde wawi wonde noon kala tan baɗɗo feere ha mbawɗa ka andano ko o wonti ceerno ma ɗon hay sa namdi a anda galle kaari en a anda wadde baɗɗo feere ha ganduɗa galle kaari no ko ceerno ma saabu o andinima ka andano anda garas ɗo heedi o nawma ha garas wallo sifanoma garas ɗum ɗo kadi baɗɗomo noono o wonti ceerno ma ɗo saabu a andano kanko andima ha ganduɗa ɗo nokku o woni ɗo to banggue jawdi ko noon ɗum ɗo woni mbuuɗu ɗum ɗo woni buɗɗi ɗum holluma ha ganduɗa ko noon ɗemgal ne ko noon kala ko jiiɗa a anda ɗum baɗɗo feere ha ganduɗa ɗum o wonti ceerno ma ɗon te kala hunde waɗi wonde ɗon e tongol tan mbimami kala ko mbawɗa wadde baɗɗo feere ha mbawa ɗum o wonti ceerno ma ɗon ko ceerno ma ɗon yo Allah wallu en noon nande e famde ko halte ko jangde ko teskuya jangde ko windude a jangat binda ko bindata ko wallanma sa dañi ñamale mbawa windude aɗa wawi namdade gando diinema omo haalanma aɗa winda a anda ka anda ko ngara e gandu ɗum o haalanma aɗa winda ko bindugol wallanma
sa windi an windi ma jangu bindol ma kay ma jangu bindol ma taw wadde binda noon no haaliri ni somo haala teskoɗa ko haalata ko eno haaliri bindira noon ɗum woni jangde gandal ɗum ɗo kadi ko teskuya e haala an jangowo o eto andude e famde e famminade kala ka anda hen hoto hesu namdade kala ka anda hen hoto hesu namdade ƴeew gando ɗum o ɗakkoɗa sara makko aɗa namdomo mo haalanma ko sawi o haalantama andata sawi e fammintake a famata sawi o holletake a yiyata sawi e fammintake a famata nafara noon saɗa jangine tesko janginowomo ko jangintuma ko teskuyema wona hen tongo hen noon mbasa yaltude ko jangintuma ko jangde codol jiɗɗen wadde ko janginte ko ene fillite ko nde wonno ko hen jangde nde suumi ɗum so ɗiggani jangde ma nde leelat kono ko fillete ko aɗa fille ɗum so ɓooyi tabita haqqille he hankadi anda ɗum kalɗo windoya tampintama annatama ɗum woni jiya toon saha fof eɗen jaha eɗen garta a wadde so arti tan ɓeydaɗa ɗigginde wasata gonɗo ɗon meeɗa ɗum yiya ɗum an a yi goɗɗo yiyani wadde mo yiyani walle no yiiri ana waawi goɗɗo wawani walle no wawri wadde jaadon oɗon jaada oɗon mbawda oɗon gandida oɗon paamda sabu jangde nde jangoɓe potani haqqillaji ɓe hen ko haqqillaji ɗi en jaawi famde ɓe hen noon ko ɓe kono amni koma kala kalta ha mbawa nande ɓene kadi ma balle mbasen hañade mbasen heppude jaren jam eɗen janga eɗen paama ha noon Allah walla en ko mbatten ko keɓe wuna o jangde saɗani teskuya seeɗi kala ko janguɗa hen teskuya ma wona hen mbasa ɗum yejjidde bindol noon reeni gandal sa windi hunde a yejjiti bindol ngol siftinma jejjima ɗum jinno kadi waɗan ɗon kadi haalande seeɗa teskuya men wona hen hankadi jangde men wayno fuɗɗitima hankadi mi holli on alkule ɗe ko ɗo woni laaɓɗe daɓɓe ɗo mi holli on laaɓɗe durtaɗe mi holli on alkule maseteɗe hankadi seɗen janga kadi mon ji jangde mon ɓurata yawde hankadi mi holli on ko hollete ko to banggue pular on kollama to banggue qur'ana arab on kollama heddi hankadi eɗen ngara e jangde hankadi eɗen hankadi on kollama on famminama on poti famde hankadi heddo natanen jangde eɗen janga eɗen jaara jam oɗon kolla ekkoji oɗon ekko ha mbatton windande koye mon taw hay goto windanta on mbatton jangande koye mon taw hay goto janginta on ɗum ɗon wonata koye teskuye e muñal heddi noon en gondayi nokko goto koye weeye ndeweten wadde en jaɓat wallodirde e jangde nde e jangguinoɓeɓe en jaɓat wallude jangde nde e jangguinoɓeɓe soɓe ngala ɗon en jangata nafata noon ko mbaɗen ɓe ɗon holno ɓe mbaɗirte ɗon ko ballenɓe koɓe yimɓe ɓe gona jamde koɓe ñaamoɓe koɓe yaroɓe ko joom haajuji en lomtoɗen ɓe ɗon to ken dental goto koye waɗa seeɗayal mum so rendi wona hunde nden hunde ɓe mbawa ɗum jogade ɓe mbawa deeƴde ɓe jangguina soɓe dañani koɓe dañi ko dañete ko ay mbiye addu ɓe ngala koɓe gaddi ɓe mbaɗa feere ɓe jaaha ɓe gaddoya ko addete ko ɗum noon ko onon yiɗɓe janggude ɓe ndendata jingononɓe haɓe mbawa deejde ɓe mbawa jangguinde so jomum haqqille mum deƴani noon jangguinta nafata noon ko onon jangoɓeɓe e wiɓe ko ɓi jangguɓeɓe
tawde oɗon nganndi nimoraaji jomumen jannginoɓe on ƴettat nelde mon nuldonɓe so kaɓorɗe so jawdi dokkonɓe ɓe mbaawa gollondirde e mawɗon. ɗum woni sahaji donko yiideɓe ɓe wonno on dokkataɓe koɓe jooɗoro ɓe dogon ɓe jaha ɓe jiinoyo so ɓe ngala no mbaɗa ɓe yottaka on tawa ɓe kuccitaɓe ɓe janggi noon won kadi gandantaɓe paamononɓe taw ɓe ngataɓe ñaago on ballemin ne muusi onon gandata ɓeeɗo ko yimɓe ɓeeɗo ko rimɓe mballenɓe ɓeeɗo ko yimɓe rimɓe mballenɓe ɓe ngala ɓe kaata ka ɓe ngala ɓe gatta e muɗa ɓe goyto on ɓe gata ɓe dekka juuɗe dokki min on noon gandantaɓe paamononɓe dokkonɓe taw ɓe kaalani dokkonɓe taw ɓe kaalani mballonɓe taw ɓe ballikinaki mballonɓe taw ɓe ballikinaki dokkonɓe taw ɓe ñaagaki ko kaɓorde ɗe ko nandi ko majjani ɗum courant wifi gueɗe goɗɗe kadi yimɓe ɓe ko selloɓe ko ñawoɓe fof nani hen ɗum noon so jomum yiyaka tan yeyi ande mbayidam ande tawi gandaɗo ñu gonɗa ɓe gandaɗa selli ɓe ganda a sellani ɓe ganda a wottima ɓe ganda a hirtima ɓe ganda a haccitima ɓe ganda a yettoyi nafata noon ko ganda ko tawde oɗon gandi kam neldal kam ko hunde waɗɗinde kala gollal jangguinowoma alarba mum lewru mum kadi waran ɗum ɓinguel ma guinota l'école janggoyangel lewru tan toon an liggotoɗo par lewru o amajjan lewru a liggi ha lewru maayi jaaɗa jomnoyɗa dokkeɗa anne one ne wonde ma ne janguinma ha lewru maayi anne jaaha jomnoyɗa kalma gatta e makko mbiyamo on jarama dokki e golle min beltima e nannaki o ko neɗɗo no mani an a waɗi hunde a liggoyima a dañi a waɗe poosma kanko o moɗo sarama omo janguinma omo famminma ha jangga mbawa paama garta noon bittoɗamo ko keɓɗa ko mbaɗa e poosma garta mbiyama on jarama jokki e golle min beltima ene golle ene jooɗi de ene yuɓɓi de ene feewi de ene moƴƴi de ala moƴƴani yooɗani ko yooɗi ko moƴƴi ko son keeɓi keɓneɓe hen ko moƴƴi ko yooɗi ko son keeɓi keɓneɓe hen ɗum woni gonga o son keeɓi on keɓnatɓe hen ɓe keɓnon koɓe keeɓi ko on keɓnatɓe ko keɓɗon ko kamɓe kadi ɓe keɓnon koɓe keeɓi ko keɓnonɓe ko keɓɗon ko kamɓene ɓe keɓnon koɓe keeɓi ko on saha noon wona gandal ngal rendi woni gotum yo Allah walle en nande e famde ko haalete ko kaɓorde jawdi ɗum tan woni ko jangguirte ko gasi kaɓorde jawdi ni ko woni sorte connexion yoɓe courant wifi ɗum ko jawdi kaɓorde woni ɗum ɗo ko mbatten ɗo ko kaɓorde so kaɓorde galani mbata mbakam yiɗɗo en joddaki kono kalde yalti tan yetto rendo men oɗon jiya kam mbi ko o woni kaari ko o woni kaari ndek o woni kaari koy ko o boni mbaadi ayi koy ko ni wayi ndek o mi sikko ko joɗɗo e ko ni wayi sofde ndek ayi de no way yo lokken famde hankadi en garti e jangde en kollama noon laawol jangde hanka janggen noon en kollama laawol jangde ƴetten kuɗi men e carneji men ɓallinen hankadi en puɗɗitima jangde hanka jangde naati jangde naati hankadi en kollama en pamminama hankadi ko jangde heddi jangde joni heddi ko onon kadi ballon jangde e janguinoɓe heddi onon kadi ballon jangde e janguinoɓe ma jangge no foti jangguinirede ni so Allah jaaɓi inchallahu taala en ballinima Allah ballowo yo wallu en ballima Allah ballowo yo wallu en sembe e kattande e bawde en mbawana kono en gonde e bawɗo bawande beyde Allah o yo wallu en e sembe hokken gandal e fahamu ha mbawan janggude mbawan famde taw ko sifa nawiɗo dabbo en tampani en tampinani en loraki en lorani taw en tampani en loraki en lorani ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kaolack Sénégal alhamdulillahi rabbil alamina ko ɗum jinnomi siftinde on numéro men noon goto o bannoɗo 00221 77 o 906 14 81 o bonani heddi ko WhatsApp makko o waɗi caɗele
kono noon numéro goɗɗo nan ɗon ƴetton on 00221 78 475 05 17 on numéro whatsapp mum no woodi ngara caggirɗa saggere ma saggo yi walla jiɗɗa ko jokkodirde e golle jahoje ngara heen kaala indema yettodema min ganduma ala debbo ala gorko ala suka ala mawɗo fof rendi foti heen yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen yo Allah won gondiɗo musidɗo mon giɗo mon sabu Allah yayali kawal Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam